bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men paamen pamminen nde ganduɗa ko aadi hakkude mon e Pindi TV e kala yontere tawi ko ñalawma aset tigui woni ko cuɓiɗen caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde o hokki en kadi fartange e artude e tawtorede oɗo ñalawma kono kadi huccodirde e moɗon hono no gowɗen ɗum waɗirde ni en gari kadi en gardi e terɗe e rédaction en gari kadi en gaddi toɓɓe ɗe ganduɗa ko mantiniɗi no gowɗen ɗum ni tan wadde toɓɓe kadi ɗe ganduɗa dippama no fewi e nde ɗo yontere e nder leydi men Sénégal e ko yowiti e kabaruji sikki ala eɗen gandi ɗeɗo balɗe won haaluji kewɗi ɗi ganduɗa nani toɓɓe kadi tawi ko kewɗe tawi kadi ko mantiniɗi ɗum noon enen ala budda garen dippen hen no hanniri ni eɗen gondi hen e gorko mbo Hammady Hounaré Amadou Moussa Anne to bangam ñaamo bangam nano ko Elage Abbas Sarr gorko mbo Tulde Dimat ko adi foof toɓɓe men yowiti koye alhaali toɓɓere adana nde mbiyen yowiti koye yewtere nde ganduɗa ko yewtere e gendire yuɓɓinade ɗo walla ni wonde e yuɓɓinede e nder leydi ndi e gila talata ha hande tawi udditno ɗum ko hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye tawi de nden yewtere yowiti koye waylo wayloji e hesɗitinde ko yowiti e lawol leydi ndi ko wona ɗum toɓɓere nde pawaten hen ko jilluji makko kanko président Diomaye Faye e ɗe leyɗele ɗe ganduɗa ko leyɗele ɓe koninkoɓe gardi e oɗo saaha mo gonɗen e sikki ala eɗen gandi ɗeɗo balɗe foof kadi o mona hen ko wona ɗum deftinten hen ko alhaali laamu ngu nguɗo laamu kesu e gardugol makko kanko Bassirou Diomaye Faye hakkude mumen e presse sénégalaise eɗen gandi kadi ɗeɗo balɗe ko hunde ganduɗa jiiɓima no fewi kono kadi haalaluji ɗi kewi hen no fewi tawi koye fannuji kewɗi ko wattidi ko toɓɓere meɗen wonata ko toɓɓere général Kandé ganduɗa kañum ne ittede ɗum ɗo gam wiyede ɗum yo yaato Inde ɗum ɗon kadi woni ko addi haalaluji kewɗi e nder leydi ndi sikki ala kadi bandiraɓe dippi hen no fewi e guila e presse o ha e yimɓeɓe koye mumen ɗum noon haade men natande bundi yewtere men e toɓɓe meɗen mi salmodira e ɓe ganduɗa kamen tigui goni ɓe gartuɗen ɗo e yewtere nde Elage Abbas Sarr gorko mo Tulde Dimat mi salminima eyyi mi salmitima sokhna Halima mi jarnima no fewi en calmini aussi musidɗo tedduɗo mo ndenduɗon plateau o mais également enen calmina dendagal yeeɓiyankoɓe men teɓe mbawi wonde nden mbawi wonide kala no kewɗen wiide e kala saaha yo Allah hokken vraiment fartaŋe kala ko wawi yewtede wawa famede no hannirta ni noon Elage Abbas Sarr a weltanama Amadou Moussa Anne gorko mo Hammady Hounaré salminima mi salmitimama Halimata a jarama a weltanama kadi a ñaganama Allah ko moƴƴi en calmini bandiraɓe yeeɓoɓe en kala e saaha tawi ala ko woni haaju mum e hammumen sowona fadde nde yewtere paamen pamminen en calmini aussi Elage Abbas Sarr mo ganduɗa kan woni Elage galle o en jettimo kono eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla ko pamɗen ko en gariɓe famminde noon en gariɓe famminde e hakke famamuye meɗen ko ɗum de woni ko jiɗɗen ko a wi Elage Abbas Sarr Elage galle o ɗum noon yo raaɓ hen enen foof dañen ajaratu en e Elage en machallah ko noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV e accuɓe hakkillaji mumen e yewtere nde caggal nde bisma ɗon e yewtere men en natanto toɓɓe ɗe no mbiruno ɗen ni ko adi foof ko yewtere gendire Elage Abbas Sarr nde yewtere gendire noon nde yowiti koye waylo wayloji e lawol leydi ndi tawi ardi udditgol ngol ko président Bassirou Diomaye Faye ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi e oɗo saaha e ndeɗo yewtere woodi toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa jalti hen Elage Abbas Sarr kadi haala makko kanko président nde o ƴetti discours ndu nde o ƴetti discours makko woodi ko heewi ko ganduɗa o haali tawi yowiti koye jojjanɗe ɗe ganduɗa ne poti jojjitede e lawol leydi ndi ɗum noon woni ko ganduɗa heewi e ɓiɓɓe leydi ndi tawtoraɓe ɗum an d' abord hol yiyande ma e udditgol ndeɗo yewtere e lawol leydi men Sénégal wi que kono wayni wayano e ɗiɗo dumunaji jawtuɗi Halima a jarama aɗa andi yewtere nde ganduɗa hoorema tuɗɗi ko lawol leydi Sénégal par ce que aɗa andi leydi wawa gonga leydi wawa yaade taw ala lawol manam ala ɗum ganduɗa hoorema yimɓe en poti tugnade hen ganda ko ɗum ɗo woni sarɗiji leydi ndi ɗum ɗo sa waɗi ɗum wonko foti yande dow ma ɗum ɗo sa wofi ɗum vraiment aɗa foti wawde rentede bon min mi wasani yonnade ɗum
mais min probléme am woni ko est ce que maɗum rewe par ce que somi juumani kuule ƴettateɗe hen ɗe pellite ɗe beele ma siine beele ma siine par ce que aɗa andi hannde so a yii oɗo régime kesa ɓe eri ɗum ɗon ko ene jeeyano e bojji maɓɓe wonde justice o leddi ko sawde kono sa ƴeewi ko tournant jahowo joni aɗa ka famde beela est ce que kamɓe ɓe ngari ko rewnude ɗum no hannirta ni walla est ce que kamɓe vraiment ɓe jiiɗi ko tigi ko wonde ɗum ha ɓeydo woñade eɓe noddi yewtere noddama yimɓe heewɓe walla terɗe kewɗe leydi ndi nootiyima yewtere nde goto fof addi hen yiyande muɗum e on ɗon fannu mbi sikki so tawi jumre ala ɓe cuwa tonngude tigi rigui ko gandanɗa hoore ma ko ɗum ɗon foti wawde hankkadi andede ko ɗum ɗo woni ko yalti ko e yewtere nde mais ko ɓuuri ko famnade woni so tawi ɓe jewte nden e fannuji ɗin ɗon yeɓe gaddan yimɓe ko gandanɗa hoore ma ko yimɓe en mbawi hen tugnade goto fof sa tawi ɗum ɗo taƴama tan aɗa andi min oɗo komi jumɗo lawol en fayi doom ɗum ala probléme mais woni bon tan que ɗum siine ha gasa ha yimɓe ganda ko ɗum woni lawol ɗum ɗon kadi yaɓɓe darne ha gasa wasa siinede wasa rewnede lawol no fotiri ni ko hunde ganda vraiment ne foti wattede hakkille no mbiruɗa ni Amadou Moussa an caggal nde kolliɗa yiyande ma e yewtere nde ngal ɗo pellital nde ɗo yiyande nde yewtere nde yo waɗe ko heddi ko kono élage wiri ni beele an aɗa sikki so tawi ɓe jinno ko ɓeydude watlidde ɗum maɓe darnu yewtere nde ɓe joƴƴina ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓiɓe leydi ndi ina hen société civil en ina hen wonɓe hani e ɓe yaltuɓe laamu kesungu kañumen foof en jii hen ko wayno maître Oumar Youm en ɓe ganduɗa kañumenne ko jaggue gonno e nder leydi ndi ko wayno hen no Moustapha Niasse en hay so woni ko wayno Aissata Tall Sall walla Ismaïla Madior Fall woodi ko telɓini ɗum hen kono haɗani mbaɗanomo invité beele ma gar tawtore yewtere nde tawi kañumen foof haqqillaji mumen ina peɗɗiti e to banggue lawol leydi ndi eyyi min kam mboɗo jeeno yimɓe winoɓe wonde darnude nder yewtere wonani ko jojji e o saaha saabu wonko jojji ko woni yeeso kono nde tawno justice leydi ndi ñawore nde ene jeeya e toɓɓere ɓurde ñawde walla ɓurde en tout cas addude luure e nder leydi men Sénégal so tawi tongimi duuɓi jewtuɗi ɗi caggal noon nde janngumi paami toɓɓe 9 poɗɗe yewteɗe ɗe mo commission wona yewtide oɗo saaha somi juumani ko talata garoɗo o ɓe poti tongude e commission ngaji tati ɗi kala gadda ɗum chef de l' état ɗen toɓɓe kanƴi fof koɗe toɓɓe so Allah poɗɗe yewtidede mi wiyani yoɓe mbayle kono koɗe poɗɗe yewtidede saabu ñawore jogui ko lawol mum wona laamu waylima tan mbiya wonde yo ñawore waylo yaado e laamu walla laamu yeehi yo nde ñawore eggu yaada manam nguto laamu wona noon nde tawno lawol woni ñawore waɗi ko laabi muɗum so ɓe jeehi ko ɗon gaccat ɗum so ɓe ngari ko ɗon tawata ɗum min sinno ko sagam yo yewtere nde waɗe kono noon yo yimɓe haralle ɓe ganduɗa ɓe koto banggue ñawoje ɓe yo jooɗo jewtida woni janggoɓe ɗum ɓe anduɓe ɗum ɓe tawi wona yimɓe lorinoɓe hen c'est à dire neɗɗo sohe walla tuume hunde jagge hokke liberté provisoire walla waɗe bracelet électronique ha caggal muɗum wiye joomum ar tawtere ñawore nde kadi yo addu miijoye mum so joomum addi miijo mum e on ɗon tuma addata e miijo lawol addata ko miijo hoore mum ko wurno ko caɗele mum ɗum tagui eɓɓore nde foof min hen banggue nde moƴƴi kono hen banggue nde weñi kam sabu wiyede wonde yo yimɓeɓe foof yo goto foof haala yiyande mum e ñaworde te ñawore ko laabi muɗum waɗi koko janggani andani winda ene tonga so yama wonde yo citoyen ɗi foof gara gadda jiyande mumen ɗum ɗon weñoto nde tawno so tawi neɗɗo lorima e hunde so ari haalta gonga o haalta lawol ngo haalata ko metti muɗum woni émotion on ɗon yaltinta donc noon toɓɓe ɗe fof ne moƴƴi cuɓorome hen tan ko wotere woni toɓɓere ɗo mbi wondene ene moƴƴi yewtide banggue naggal neɗɗo o e nde foti nde ñawede aɗa andi ɗum ko probléme ɗo e nder Sénégal neɗɗo jaggueɗo ɗo hande ñawoye ɗo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati te hen sa jomum ñaawe ko tuma e mum ko tawi wona ɗum yalta wiye wonde ne waɗi purgé ko fonno ko malla jomum hepti liberté muɗum walla ni jomum lelo ko ɓuuri ko fonno fawede e voilà donc noon ɗum ɗon ko ɗum probléme mawɗo mo ganduɗa so tawi ɗum wawi yewtidede ha pamodiral daña ene moƴƴi min to banggal nde tawno ma saabu prison ngaji ɗi ɗeɗɗite saabu eɗen gandi ko won toon ko yimɓe ko ɓittodiri e won ɗon tuma yimɓeɓe mbawa yaade haajuji mumen kadi so neɗɗo tumama joni tan ɗo e yontere jonta lebbi ɗiɗi walla lebbi tati tawi ne wawa huttirde ñawoɓeɓe so tawi ko wiya ko nana e muɗum nangge fawe e muɗum ko foti fayde mum ko so tawi ala e muɗum jomum accide hoto galle muɗum sona ɗum tan injustice o heewa te injustice heewi hankkadi ni yimɓe lurodirat
ɗum woni ko jibinnoon caɗeele e laamu yewtude noon ɗum woni ko jibinno caɗeele ko te ɗen caɗeele mi ɗo wadde ɗon bisimilla est ce que aussi oɗo sahaa mo gonɗen est ce que ala contradictoire par ce que aɗa andi au moment où eɓe noddi justice yo artin ɗum so tawi kadi yimɓe nan jagge e hélas leydi woni koye dow kuule kuule normalement hayso no tawi an ka ñaawowo kuulal yanema aɗa jogii droit heɗere aɗa jogii droit jaggeede kala gaccuɗo laawol normalement ina foti noddeede e laawol ɗum mbiɗa sikki fiindirani e jonde wonde toon nde te kadi fii que par ce que min cikkumi jonde nde wona pour wonde yo yimɓe ɓe jaɓɓu justice ala wiya wonde ko woto justice jaɓɓu yimɓe kono kadi aussi woto ñaawateɓe kadi woto kañumen woto jaɓɓu aussi kadi ñaawoɓe donc mbaɗa leydi koye dow laawol leeli hay sono tawi yewtere nde leydi fof hande joni men yewtida so woni gofɗo laawol ne jogii droit jaggeede hemne ko noon ko ɗum woni ko jinnomi ɓeydude heen ko wi ko koye yewtere wona hay hunde taw tongaka taw alaa e sago kala celɗo laawol yo reftine laawol ko ɗum ko noon Elhadj Ba Sarr toɓɓere wonde ma ar tawi ko arat heen ko so renaki ma mimo e laawol ngol en tout cas ko wiide tan ko Amadou Moussa haali ɗo ko faate ɗen nangle ɗe ganduɗa walla ñawoje ɗe jomum jooɗo ko juuti tawa ñawaka Aissata Sall haali ɗum ɗo e tuma nde woni jagorɗo tambiɗo laawol leydi ndi o haali ɗum o wi wonde ɗe caɗele koɗe jojjitteɗe sabu ko hunde fonde wonde sabu noon eɗen gandi hen sahaji neɗɗo ne nangue tawa ko nanguira ko fonno ko lelade lelo ko ɓuuri ɗum so gayni kadi wiye wonde ande walla hen sahaji wiye wonde ande ko tumaɗa ko wonani e ma ɗum ɗon noon ko juutgol ngol addata ɗum kadi caɗele goɗɗe nani hen ko wayno hande o wujja gertogal fawe e muɗum ko ganduɗa ɓuuri hewde e ko gujjuɗo kokoreje laamuɗe fawa ko ɗum foof kadi ko caɗele ganduɗa foti yurnitede en jii kadi hen toɓɓere wonde ganduɗa kanko président o haali ɗum woni holɗum woni gardigo ɓen ɓe ganduɗa kamen goni magistrat ji ɗi ummo e juuɗe hoorejo leydi ɗum ɗon foof ko caɗele ganduɗa addi caɗele mawɗe e nder leydi men ndi ɗum ne kadi koko foti jojjitede kona ɗum payane toɓɓere men ɗimmere nde toɓɓere ɗimmere ko jilluji hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye Amadou Moussa an koye ma paami e ɗe ɗo leyɗele ɗe ganduɗa ko leyɗele keɓɗe waɗede coup d'état ko wayno hande leydi Mali ko wayno Guinée ko wayno Burkina Faso ɗeɗo leyɗele fof en jii omona hen yaaha kadi won approchement gonɗo hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe laamu kesu ngu e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓen koni koɓe tambiɓe laamu hol yiyande ma e oɗon fan yiyandam hen ko wonani hunde bettudemi hayso tawi mbo yinno wasa wonirde hono ni par ce que président cuɓaɗo démocratiquement élu mo carte joƴƴini e joƴƴinɗo hoore mum to banggue coup d'état ene serti wona gotum donc jimi wiide ɗo ko sehilaɓe hanki jiitodiri hande saabu eɗen gandi e saaha nde yimɓe Pastef gonnode e to banggue opposition kala ko hebno Burkina Faso kala ko hebno Mali eɗen nana soutien ummorade e leader Ousmane Sonko fewde ɓe ganduɗa kañum goni militaire uji donc eɗen nana aussi aɓe jogui ko wiyete ko aɓe gadda ballal mabɓe manam woni fewde ɓen kala e saaha surtout nde CEDEAO uddunoɓe ɗo henne nde fayi mabɓe kuuli en jii ko leader de Pastef o haalno hen wadde so ɓen gaari pouvoir hande so jeehi toon eɗen jewtidi jomumen ne ƴeewta cihlagal mumen ne gurtina ɗum wona hunde bettude wona hunde hawnide heddi noon ko ene luurodiri en tout cas e yaadu état ji woni holɗum hande Bassirou Diomaye Faye ko carte joƴƴini ɗum colonel Assimi Goïta joƴƴini ɗum ko coup d'état Ibrahima Traoré ko coup d'état joƴƴini ɗum donc so tawi an a eggi ga e leydi ma yi taw e jomumen elle gonɗa koye famɗinde hoore ma e dow militaire ji ganduɗa ɗi kañumen goni e pouvoir sinno ko jonnude e Dakar o invité ɓe gaari min mi yirta ɗum haydara kono noon kanko eggude yaha toon nde yaha toon to Guinée te jomumen foof koye coup d'état gardi ene jogui ko luurdi to banggue ko wiyete ko yaadu état te normalement président mo ganduɗa ko démocrate ina foti wadde condamné neɗɗo militaire mo ganduɗa ko ƴettuɗo pouvoir tawi koto banggue arma par ce que hay goto yiiɗa leydi muɗum waɗa coup d'état malla waɗe coup d'état neɗɗo en personne aussi yiiɗa waɗede coup d'état donc a wawa wadde soutenir neɗɗo militaire mo ganduɗa koko liiɓi laamu neɗɗo cuɓanoɗo taw carte cuuɓi ɗum duttoɗa mbatta ɗum sehil donc noon min pour am hayso tawi no wiiri ni o yaari toon ko pour par ce que koɓe hoddiɓe Sénégal wurtinde cehilagal e wadde masala ha beele ɗen leyɗele jaaɗe ko wiyete alliance du Sahel ina garta e nder CEDEAO ko ɗum ballal nam kono moƴƴuno ko kanko président Bassirou Diomaye Faye o yaha e leader uji ɗi ganduɗa kañumen goni CEDEAO ɗi
yo wadni convoqué réunion urgence o rewndu be président mo ganda kanyum arti commission o be mbawa joddade e on tuma o wadda hen miijo makko ha gasa non so egguyiɗo fayito mabɓe tawi ande wonde nayimo toon vraiment ko yidde andinde ɓen koye masala ha yo ɓen gartu CEDEAO woni kono ni kam min kono tan ko simple cehilagal ko simple cehilagal walla won jotodiral ngal ganduɗa ko lugguiɗgal woni ɗon saabu wonko ɓe mbaɗata incarné sa ƴeewi kamɓe koye mabɓe to banggue goɗɗo o eɓe mbaɗa incarné kamɓe foof to banggue Afrique e kadi jeunesse o kamɓe fof koɓe même génération yoɓe nangodiri yoɓe ittu yoɓe ittu ɓoggol ngol ganduɗa ngol ɓen ɓe ganduɗa kamen goni occident ji ɗi nana mbaɗi ɗum e daade men ɗum jeeyi sababu ni ha wiya wonde ngal ɗo ɓattodiral e mabɓe est ce que wona menace e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni occidentaux ji ɗi surtout dowla France ɗum ɗon en jii ɗum e article uji ko faati e ko mbiɗa ɗo joni ko hay nde o yeehi Ghana nde mo ganduɗa kañum woni Nana Akufo-Addo holliti wonde ko yo daro beele ɓen ɓe ganduɗa kamen goni terɗe Sahel ɓe mbetene garta e CEDEAO ɗum ɗon kadi en jii peut être won darde nde ganduɗa omo fonno ɗum darade walla wonno fonno lelnirde ɓe jaada hen e no e waɗiri ni ɓe mbasa yadude hen no mani Elhadj Ba Sarr an hol yiyande ma e on fannu yiyandem tan ko wadde rejoindre Amadou Moussa Anne to surtout ɗo wiiɗo e wonde Bachir fonno wonde jaɓɓal makko au moins ko état de kamen noddude ɓurtu taw ko urgent mo ganduɗa hoorema au moins taw ko CEDEAO e hoore muɗum o joddo e men yimɓe ɓe ganduɗa hoorema kañumen joɗin ɗumen ko karti par ce que kanko sa ƴeewi ko contradictoire mawɗo woni ɗon manam esata wayde kono eɓe goni ke susnude coup d'état ene foti wawde ñiiɓade e leydi nder Afrique par ce que au moment où ganduɗa hoorema yimɓe fof hande hala mi sikki hay waɗɓe coup d'état jodnata coup d'état hay jaaɗo ha waɗi coup d'état mi sikki so gayni o yonta coup d'état par ce que so waɗi coup d'état o kanko haqqille makko deeƴata par ce que à tout moment omo foti jogade haqqille makko min mbiɗa foti ittede ɗo te enen gandi qui règne par les armes en général périra par les armes ganduɗa hoorema ko piyande laminma sa ɓurantina tan ko piyande kewma ittude wadde noon jaaɗa ha taw ko ɗum ɗon laamiri an mo ganduɗa hoorema ka laamiri taw ko démocratiquement lamminɗa ko leydi ma suuɓima hoolima ƴettuma wima ya ardu ɗumen mbe sikki on potani wadde fonno wonde so tawi kay yiiɗi vraiment kamɓe ɓe mbawa artude e CEDEAO kamɓe fof ɓe gonte e mundo goto o fonno edirade quand même ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema gonani e laamu taw ko coup d'état haw gasno o joddo e men o yodde men ensuite o noddo se mbawi wadde convoqué une réunion taw ko CEDEAO e hoore muɗum waɗi convoqué on ɗon réunion o holliri min de yiddam en tant que nouveau président sindok sagam taw ɗeɗo ɓe ganduɗa hoorema keeɓe joñaɓe walla taw keɓe ɓesɓe joñade eɓe gartire e CEDEAO ha laaɓa ceerno ɗum noon so dañin on ɗon ndam mbi sikki so ummima ɓorni paɗe makko o yii ƴewoyden hay goto haalta hen haydara mais so fuɗɗirima ɓen ɗon hawnoto seeɗa ɗum noon ko jiyanɗe tan woni ɗon en tout cas yinno jubbu hen seeɗa tan seeɗyal e ko ganduɗa ko mbiɗa yinno hen haaldenani wadde hen développé kono joni mi jubbat tan aɗa andi Sénégal ene jogui fartangue Allah hokki ɗum fartangue e nder Afrique banggue hirnangue Afrique ni e mbaɗi kuuɓal on leadership mo joguino ɗen c'est à dire que Bassirou Diomaye Faye ari président de la République lomti ko Macky Sall gonnoɗo ɗo henno ko ɓoyani mum taw kañum wonno président union africaine Allah waɗi kanko président Bassirou Diomaye Faye o ari omo fonno vraiment yaadu ndu usto o wona e wadde recevoir par ce que sa yiiɗi hollude doole e sembe ma hannde aɗa wi aɗa faanore e nder Afrique poɗɗa vraiment ko hollirde faaro ngo ko ɗo woni so waɗimi ɗo recevoir haw paari pourquoi pas ni o waɗɗo recevoir ni réunion mo ganduɗa ko réunion mo ganduɗa o tawi haala ko fate banggue leyɗele cerdiɗe ɗe te leyɗele cerdiɗe ɗe o yeehi ɗo sa ƴeewi Burkina jooɗiɓe toon hannde ɓe ɓeydnama duuɓi 5 Mali jooɗiɓe toon hannde ɓe ɓeydnama duuɓi 5 donc vraiment ko hunde ganduɗa nde en tout cas ko hunde nde fotano wonde to banggue yiyande Amadou Moussa Anne eyi ko noon aɗa andi hen sahaji koɓe mbiyata ko walla toɓe tongata ɗo walla toɓe taƴata toɓe dottata ɗo hen sahaji ɓe kewani hadde ɗo nde tawno laamu ne weeli so jomumen gaari hay so tawi en jiiɗo CEDEAO no foti laabi voilà CEDEAO no foti laabi taƴanta ɗo no wiyete koninkoɓe kono hatta diwtongol ɗon diidol ɗum ɗon foof nan ɗon en tout cas ko wiide tan kanko Bassirou Diomaye Faye min kam mbiyami ko ɗum wona ko betti de saabu
tuugnade no relation ngaji mabɓe no yaari ni e koɓe mbaɗata incarné ko kamɓe fof ɗum ɗo wona ko betti donc won ha hande jaɓɓal ngal ganduɗa eɓene goni hen saabu nde ɓe goni lundiɓe nde ko hen ɓe gonno hanke hiccanke hande kadi ɓe jiiɗi ko jokkude ngal ɗon jaɓɓal ha jottodiral hakkude mabɓe e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓeɗo ardiɓe leyɗele koɓe mbaɗata incarné ko ɓe mbawa ɗum sinude no ɓe jiiɗiri ni kona ɗum hojomaji men nanno doga dartaki élage alhaali laamu kesu ngu hakkude mabɓe e presse o e oɗo saaha woni ko ganduɗa wonno fuɗɗi lelorade no welani yimɓeɓe walla no yimɓeɓe cuusirani sababu nde kulhuli gonnoɗi ɗo ɗi presse sénégalaise hande en jii caɗele puɗɗima guila e joni saabu sa ƴeewi woodi jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa dañiɗo caɗele ha noddama to banggue lawol kono kadi en jii to banggue alhaali on impôt mo ganduɗa hoorejo leydi ndi walla ni mi wiya président Macky Sall jaltuɗo o wino wonde yaafimama ɓe ɗum ɗon foof woni ko ummiti e nde ɗo yontere holi yandema e on famille e aɗa andi ɓoyani ko mbiɗa yoddi Amadou Moussa mbeɗa andi mami luɓi konngol makko ngol ɗon no feewi o wi ko harmuno ko hanki daguima hannde ɗum woni ko dagna hannde eyyi ɗum dagna hannde firti ko hanki jaydiyankoɓe kamɓe nde ɓe gondi e opposition so jaydiyanke memama kamɓe fof ɓe jaltata ɓe daroɓe gulle ɓe nduko hannde ko kamɓe jooɗi e laamu kala jaydiyanke ɗippuɗo ɓe poot ɗum bon en fait pour min jagguimi est ce que wona systéme tan ɓe jiiɗi ko wadde seeɗa seeɗa ɓe piyo wamre arvenir ha jomumen kulu dutto caggal hay sa yiiɗi haalde donc kulta haalde beele wona e ngal ɗon jaɓɓale ɓe goni walla beele wona e wonde kamɓe keeɓe mankuɓe famde kamɓe kala keeɓe kalno hanki hande keeɓe arɓe pirti ɗum en tout cas hunde hulɓinima ha ko ɗon hulɓini aɗa wawi haade kadi vraiment sa ƴeewi comme par exemple min somi nani ko comme par exemple sa yi Pape Alé lawol laaɓi kewɗi nanggama ɗoyti sa yi révolution baɗɗo yimɓe no gullirata ni yimɓe no lukirat ni surtout kamɓe wonnoɓe e ɗum ɗo hande so tawi ko kamɓe jooɗi ɓe kucce jaydiyankoɓe sa haali a suusa haalde a suusa haalde miijo ma a suusa haalde yande ma a suusa haalde ganduɗa hoorema ko des faits réels ɗum ɗo koko woodi a faami a suusa ɗum haalde sa haali tan a nangue walla a arnete ko mbaɗɗa convoqué hunde hulɓinima ko noon Amadou Moussa an o haali o rippi to banggue jaggue walla nangue ɗe ganduɗa ɗe ko ɓen ɓe ganduɗa kamen goni jaydiyankoɓe to banggue impôt o an holko kalta hen mbiyami tan ko Sénégal ne jogui pouvoir uji kewɗi kono limtere hen tan ko 4 ha garani position mo ganduɗa kam woni jaydiyankoɓe woni presse jogui ko pouvoir présidentiel législative justice ina wonde presse woni jaydeji presse woni 4e pouvoir presse woni 4e pouvoir ɗum noon famɗani goto tan ɗiɗi tati 4 famɗani donc affaire fisc mo ganduɗa ko ɗum impôt ko hunde waɗɗide galle fof mo ganduɗa ko jooɓowo impôt ne jogui droit ɗum yobde e kono noon laamu yewtugu ɗo ngu e gardugol président Macky Sall waɗino recevoir en jiiye balɗe makko cakri toon to paale patron ŋeɓe presse ɓe wi wondene kala koɓe ponno yobde koɓe ndewertono e ñamade o yaafima yaafama kono muusi hen Halimata ɗiɓi waade ko ɗum ɗon elle wontani jaydiyankoɓe ko longguere wulde saabu so tawi ɗum ɗon woodi fonno wonde ko décret o so signanama o foti waɗede ko publié e journal officiel tigi o wona ɗon heddo noon laamu keso argu ngu ha wiye yadane décret o itta ɗum beele momtat ɗum walla woppat ɗon walla woppat ɗon kono so tawi tan koye ɗemgal ni koye yewtere tan wiya wonden on jaafama onon on jooɗima on kufijo ɗon mbi wonde kono yaafaɓe entre temps laamu koko wayni so ɓen mbi wonden oɗon jogui droit yobde te min cikkumi ko presse o welsidi min ko ɗum ɓurmi sikkude patron e presse ɓe yanoɓe to président waɗiɓe recevoir ko kamɓe belsidi par ce que décret one fonnowo wadde a ponno wiide président aha gonɗa koye yaade donc holto min jeyani décret o yoɓe ndewa ha décret o ɓe ndewa ha horta wala so tawi décret o yalti ko nden gonɗata heddoro hankidi noon balo wonata koye camp autorité e kesi ɗi kono en jaani ɗum taw en ganda taw ko décret baɗaɗo tiroir fawa hayre yaɓɓa wirna less en ganda yitaka taw kono so tawi décret o wonani kam min jaggirimi ko président Macky Sall haalno ko ɗum funti wonande e ɓen patron ŋeɓe presse somi waɗi rebondir seeɗa eko fati e banggue convocation certaine directeur uji publication saabu bindi wone gueɗe mbiyammi tan ko hunde ganduɗa nde vraiment ene foti manam jaydiyankoɓe e galleji mumen jayde e galleji mumen jayde ene poti andude wonde deftere ne foti jangguede deftere banndum
wona ngu laamu tan wona ɓenndugu ɗo ngu hay laamuji goɗɗi so opposant feeñi seeɗa presse jagganat ɗum sa waɗa faye wadde ɗum ɗo plateau ɓe pondirma sa faye wadde meeting ɓe pondirma hay sa yoɓani ɓe hay mbuuɗo ɓe jahattoma pour yaltinde ko kalta ko ɓe dardo e ma ɓe jaada e ma ha ngara e pouvoir kono heewi won so joomum ari e pouvoir tan heewi ko soppude sawu wencito e jaaniyankoɓe ne fiina leema ene sufana udde ma mbiyani ko mbere ko oɗo haalanɗo ɗo hakke heccaki c'est ça hunde caɗele ɗe en tout cas hunde wontata ko goɗɗum donc noon jimmi wiide ko foɗo hen hunde dokkamɓe ko jaaniyankoɓe par ce que a yii waɗi goo waɗi ɗiɗi waɗi tati sala waɗa naybol han heccanki ɗo tan heccanki walla hanki tan ɗo en jii ko presse o waɗatno ene kala ko Ousmane Sonko ɗojji ɓe mbi ga yaram kalla donc nde Macky Sall wonno aussi opposant ne kadi aussi ko pareil so Macky Sall isliga ɓe mbi ga yaram kalla ɓe jaara e mum ballit ɗum bon nde joomum ari pouvoir nde en jii kadi feere wencire ene juɗani jutte ewo ɗone kadi aussi ko ɗon tan faya amin pouram ko ɗon tan faya heddi noon ko jayndiyankoɓe e jayndeji mumen yo gandu jogo ko wiyete ko fulla so tawi luɓima konngol wonde ne ɓe jogui ko pouvoir ɓe jogui ko noɓe liggorto ɓe jogui ko noɓe jahirta wotoɓe ƴeew neɗɗo o ko sehil wotoɓe ƴeew neɗɗo o ko bandiraɗo wotoɓe ƴeew neɗɗo o ko partisan walla ko nande walla rewinɗo hanki ɓe mbaɗa gollal mabɓe tan lawol ɓe mbaɗa gollal mabɓe ɓe mbaɗa ɗum no ɓe poti waɗirde ni saabu noon jayndiyanke o normalement foti ko lelorade ajjunde kono malheureusement ɗum woni ko yiyaka ɗo e leydi men Sénégal saabu hande jayndeji ɗi bon en fait c'est vrai que noon pour leldade mais heewi hen kadi ko gandanɗa hoorema waɗat ɗum kadi que les hommes politiques kañumen de keewi arde jayndiyanke bon jimmi tan ko jayndiyanke kam sa jaaɓi ɗum ɗon ko an woni aɗani ela ɗon probléme nan ɗon an ka jayndiyanke min mbiyatmi ko normalement jayndiyanke o so yiiɗi tawa ko patron ma o ko kañum jeeyi saktirde nde so yiiɗi tawa ko kañum jeeyi ɗum kono haalde mum ko ganduɗa koko laaɓi ceer guila fuɗɗaki ala wona on banggue banggue aɗani banggue mo gandanɗa hoorema comme par exemple hande ene wawi ni taw wona joomum wona kañum woni patron galle o mais que sehilma peut être walla wonko monnanma e ko nandi hen ɗum ɗon noon woni ko fotani wonde so jaɓi jaɓi ɗum ɗon tan a jaɓi buñet tan en général sene ka haala a ɓittete alay saago ɓitteɗa gonata ko jiyaɗo wonani probléme o wonde jayndiyanko to banggue métier ni walla jayndiyanke tawtuɗo o aɗa yiyi jayndiyanke mo ganduɗa ko jaltuɗo e école aji ne jogui diplôme mum ene waɗa exercer normal mais fini subaka goto tan ɓotude jayndiyanke ko naate politique wonto politicien mais ɗon so tawi a felliti wadde noon yalta jayndiyankagal ngal ha laaɓa gonta politicien o enen caɗele men noon ko ɗum caɗele men hande e leydi ndi ko ɗum woni caɗele meɗen ɗe ganduɗa ko ɓurɗe mawnude saabu hande ƴewtani ay téléji ɗi waɗi ko téléji e radio ji ɗi presse o waɗi koɓe pouvoir eɓe opposition ko ɗum waɗi noon Halimata ko c'est à dire ko presse wattama unugal janal noon wiyetede huutere werle c'est à dire que an jiiɗa bonnude inɗa basan tan pooɗa journaliste goto malla bindowo goto malla joom télévision tan muna ɗum kay sa wadde ɗum responsabilité o ko jayndiyankoɓe ɗum waɗama confirmé par ce que a yii to waɗaɓe nominé dokka poste uji kesi jaynenkoɓe tiɗene nan ɗon tan ɗum noon yo Allah faabo responsabilité o kam ko ɓuuri hewde koye jayndiyankoɓe surtout ardiɓe ɓe caɗele ɗe nan ɗon kadi ko caɗele mawɗe beele ni ɗum fotani waɗanede jewte tawa kadi ko assise wonata tawa ko mawɗo yimɓe mbawa ƴewde kadi ɗo koyɗe ɗe pawate toɓɓere men wattindinde hojomaji men nana doga dartaki Elage Bassar ko alhaali général Kandé de o dillini leydi ndi e ɗeɗo balɗe ngol ɗon wiyede mo toɗɗede mo yo yaa toon to Inde to banggue attaché militaire o itteɗo ɗum woni ko addi haaluji kewɗi aɗa andi Halima ko haala kaɗum ko haala mawko woni ɗoyti te ko haala hulɓinika wona haala gandanɗo hoorema ka ina manam jiɗi wi tan ko Sénégal naɓe fof ina poti accude hakkillaji men hen par ce que inen poti rentade guila ko waɗata ko waɗi ko guete nokkuji keddi ɗi est ce que wona ɗum woni arde meɗen ɗo service militaire fotani fijirede ha tengti noon mo ganduɗa hoorema jaaɗo hannoma général aɗa sa ha yettima général hankkadi danaka a heeɓi top sa heeɓi top noon an joni soɓe ligginima keɓe yoɓoɓe sa retraiti ka joɓete tan a faami en tout cas e min ko nanmi walla ko jiimi mi anda so tawi ene woodi taw komi tinani ala ɗo nanmi général ittama waɗama attaché toon to ambassadeur hewno wonde ko genre colonel en walla officier gannduma kañumen kewno ƴettede nder ɗum mais un quelqu'un wadde ko ɗum waɗi wiyede ko humiliation to e banggue jonde nde o jooɗi nde
oui ko famɗinede ko famɗinede d'ailleurs sa yi jomum jogui audace jogui cuusal wadde attaqué décret mo ganduɗa on ko président waɗi ɗum wiide wonde mi ittimama ɗum mbeɗa nawmatto so yi jomum jogui cuusal wiide wonde ma waɗ attaqué on ɗon décret aɗa andi andude lawol muɗum heddon noon enen armée sénégalaise enen jogui une armée mo ganduɗa ma baɗɗo sophistiqué manam ganduɗo lawol kadi ko humpitiɓe lawol no fewi ɗum waɗi kala hen keeɓa mbaɗa en général ɓe kewi ko rewnu ɗum e lawol ha ɓe keeɓa gain de cause so wonɓe wonnanno sa waɗi ɗumen noon tan a yiyat ɗum ɗen ɗon kulhul noon min joguimi par ce que ko jimi ko min kam so Allah e laamu ngu mi faman ɗum surtout ɗiɗo nomination ngaji surtout memde nde kowruji ɗi ganduɗa makko kañum gonno ɗo hit min de kamɓe manque ɗum famde hande aɗa manque famde aɗa jogui hen kulhuli kadi te mbeɗa ñago sénégal an fof yo joga kulhuli e ɗum ɗo par ce que ko haala mawko woni ko haala mawko wonko somindera ha heewi Amadou Moussa anne mbiyata aɗa jogui kulhuli walla a jogay général o ko neɗɗo mawɗo de franchement mi jogay kulhuli aɗa ko haalibar neɗɗo so laamima kañum suɓotoɓe lamdoto ɗum il faut yimɓe mbasa ɗum yejjidde hono général Kandé en Souleymane Kandé ni kewi nam nomination ne waɗi polémique woni affectation kam plutôt ne waɗi polémique par ce que général Souleymane Kandé ko suka so a yaha taw retraite wona janggo wona ɓawa janggo wona d' abord ɗo e duuɓi sappo je pense par ce que duuɓi makko duuɓi suka kadi il faut ganden d' abord ko hol gonɗo général Souleymane Kandé ko diwan Casamance o jeeya ko neɗɗo mawɗo de ko neɗɗo mawɗo kadi darde nde o dari noon de machallah to banggue biographie makko ɗo e nder leydi Sénégal taw sa ƴeewi omo jeeya e yimɓe safranɓe Sénégal caɗele Casamance par ce que nde wonno toon de zone militaire zone numéro 4 je pense ou numéro 5 to banggue Casamance to ko kanko itti toon fitti ko ɓuuri heewde e base uji militaire ɗi ganduɗa ɗi ko MFDC kanko heeɓi jaggude won hen kanko heeɓi aussi duppude guese mabɓe ɗeɓe ndemarta ko wiyete huɗɗayno ko hono chambre indien o fitti toon ha laaɓi jam fuɗɗi artude seeɗa seeɗa Allah waɗi o artira gayi o waɗa aussi ko wiyeteno ko ha joni gardiɗo armée manam armée de terre donc noon opération ngaji kewɗi o waɗi e nder leydi ndi wadde on ɗon wona neɗɗo pamɗuɗo namno mbinomi nani hono makko en nanɗo e nder leydi ndi kono probléme o addi ko affectation o par ce que itere mo ɗo woni ɗo au lieu ko o nawe ɗo foti ɗo kono elle o tellinako less ɗum ɗon noon won haalluji puɗɗi hen yaltude min noon so tawi ɗin haalluji ene gonɗi fotani wonde par ce que wiyede wondene sa yi o ittama ɗo o egginama ɗo namdo ɓuuri woɗɗude e Sénégal mataw on ɓattino régime battindiɗo ɓattino président jaltuɗo ɗum ɗon ɗum ko haala mawko kadi haala ka won ko firti par ce que wiide wonde ɓa jomum ko militaire jomum ko général so ɓattima ɗo ne wawi kulhuli jogue ɗum ɗon mi sikki fotano wonde ɗo Sénégal tolniɗo e yimɓe armée leydi tolniɗo par ce que armée républicaine anni mboɗo heewi wiidema hay so tawi a wi wonde nane en kaldino hors micro mbiɗa haalinde jomum waɗima rejoindre mbimi wondene ko min mi meeɗa lelare jamma koyɗum wonde ma kudeta waɗe nder leydi Sénégal kono noon no ɗum ɗo yaari ni par ce que général ne jogui sembe général ne jogui aussi yimɓe woɓɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe nongraɓe ɗum ene hulɓini hayso mi yettanaki mo kudeta ha joni aussi je réitère vraiment mi ɗaminaki ma kudeta waɗe kono noon probléme ne wawi jibinde kulhuli ne wawi jibinde aussi ko wiyete ko ha joni conflit interne so jibini conflit interne aussi ene wawi jibinande Sénégal naɓe tampere wonde en tout cas kanko général Elhadji haali joni joni o wi wonde mo waɗa attaqué décret o te omo jogui hen droit no yimɓe banggue lawol en ɓe mbi siris en kaali so tawi o ƴeewi o andi rewani e lawol walla henanaki mbo to banggue lawol omo wawi ɗum attaqué no wawi wade foof neɗɗo so laamima kañum suɓotoɓe lamdoto aɗa min mi salaki nomination ngaji affectation ngaji kan andiro probléme kanko kadi wonno haaldi min mi salaki so neɗɗo laamima kañum suɓotoɓe lamdoto ça c'est très normal hunde fonde ɗum kono won jetti tan aɗani woɗi ɗum hulɓinade nde laamu ngu waɗi tel tan woodi yaltiɓe mbiya wonde aha minen noon ɓinguel amen nen toon ne hayni min cuwa yiide koye men e laamu ngu te en jii général Kandé kañum darinomo darde nde ganduɗa hoore ma nde foppini yimɓe wonko heewi ko ganduɗa hoore ma base uji kewɗi ganduɗa hoore ma ɗi a faami joomum men en gonno hen gam yidde addu ɗum ɗo ɗum waɗi en hulɓini ko hunde ganduɗa hoore ma en jeri Elhadji kañum haqqille muɗum ronki deje makko ko luggiɗinde miijo ngo tan ko mi puuram ine heewi noon ɓe o nandi miijo e leydi ndi ɓiɓe leydi ndi bon min kam probléme on tan ko affectation attaché militaire on ɗon mi sikki meeɗani yiyede hayso tawi woni yo wonde décret o ko président Macky Sall signini ɗum wondene guila le 29 mars omo ummo armée de l'air o nayi banggue goto
ɗum noon so tawi no woodi kadi no mbinomi nande yo décret fawe tabal yo ko ɗum woni ko foti wonde ko décret ji tan décret ji kadi wonde ɓe mbiɗo wonde ko président Macky Sall président jaltuɗo o ko sifno ko fof kamɓe laamu ɓe mbaɗi ɗum annile ɓe momti ɗum ha laaɓi enen en tout cas hunde ne hawni hen sahaji a andata ni hol banggue mo mbawata waɗirde analyse walla banggue mo jarata e ko nandi hen saabu haalluji ni kewi kono kadi hoto jeeji ten manipulation ne heewi hade neɗɗo haalde yo ƴewtindo yo yurnito sababude ɗiɗo manipulation ngaji ɗi ganduɗa nani e leydi ndi ɗum ne ko banggueji ɗiɗi foof kamɓe ardiɓe ɓe e kamɓe ardaɓe ɓe foof woni lundiɓe ɓe moni foof noon ne waɗira manipulé banggue hojomaji meɗen noon ko gasɗi certes noon ɗeɗo toɓɓe ko potnoɗe rippede kadi ina mbawno haalede ko ɓuuri ɗo saabu eɗen jogui kadi ko gufɗen ha heewi kono malheureusement hojomaji men ko gasɗi Amadou Moussa Anne konngol ma battinigol yettudema e yettude Elhadj Ba Sarr jarnode bandiraɓe yeɓannoɓe en guila fuɗɗi ha ɗo hokkodirde mabɓe aadi kadi sahaji goɗɗi so Allah lamɗo jaɓi inchallah Elhadj eyyi ko noon ko weltanade surtout yeeɓiyankoɓe Pindi TV e wideɓe kadi yooɓe jokku commentaire uji mabɓe surtout ina waɗa men motivé ina anda enen ganda kadi ko gonɗen koye dow holkoni par ce que so tawi a waɗama critiqué tan ma andu tigui rigui an ɗo janda e ɗo poɗɗa wawde ummitade beele ma waw ɓeydude ha yimɓe kadi ɓeydo famde nde wonno enen ala ko ummen sowona yidde famminde donc enen aussi sa yiiɗi famminde pamminta ko pamɗa ko pamɗa ko hakke famamo no kewmi wiide ni ko noon Allah jarama on jarama Elhadj Ba Sarr wondude Amadou Moussa Anne en jetti bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tengti e accuɓe hakkillaji mumen e ndeɗo yewtere pamen pamminen yoɓe gandu kadi enenne ko noon gaccirɗen haqqillaji men e mabɓe haqqillaji men nane mabɓe no fewi en calminiɓe kamɓe kala en kofnimamaɓe kono kadi en mbiɓe yoɓe gandu kala ko haalaɗo e perguitte eko fewani yoɓe gandu wona ɗum woni fandare nde kay ko kala ko kalɗen ɗo yo deej e hakkillaji mabɓe yo deej kadi yetto e nder ɓerɗe mabɓe ko ɗum woni fandare men en jetti to banggue karallagal to technicien ji meɗen machallah to banggue caméra o ko Djiby Dieng wondude Abouba to banggue montage en jetti Ali Fall aadi men e pamen pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ɗo e nden enen kala yo en gone jaam on jarama onon kala